الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمرنا بالدعاء ووعدنا الإجابة. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، ونشكره جل وعلا شكرا ينبغي لعزته ولجبروته، وهو القائل في محكم تنزيله: وإذا سألك عبادي أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ولعلهم يرشدون. وقال عز من قائل: ادعوني أستجب لكم. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره، أعلم الناس بدين الله وأفضل البرية عبادة ودعاء وتضرعا إلى الله سبحانه وتعالى، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Musidɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Allah, عباد الله، فاتقوا الله تعالى وتمسكوا بتعاليم دينكم الحنيف، واعلموا أن الدعاء مستجابا إن أمسك الداعي بأسباب الإجابة. واعلموا أن الله تبارك وتعالى لا يخلف الميعاد، وإذا دعا العبد فلم يستجب فلا يلومن إلا نفسه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on mo yettoore muɗum haani, jaaroore muɗum haani. Si en jarnimo, en jarnimo, en waɗi ko haani. Si en yettimo, en waɗi ko haani. Eɗen jarna mo jaaroore nde o foddi, hiɗen yetta mo yettoore nde o handi. E dow kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yamiri en toragol mo, o fodi en jaabinangol en. Eɗen anndi o yewti en e aayeeje Qur'aana heewɗe fii jaabinangol en du'a, bi maana torunde. So en torike mo tun, kanko Allah tabaraka wa ta'ala, ko foduɗo jaabingol. Ko ɗum o yewti en e aayeeje Qur'aana heewɗe. O wi'i: "Ud'uuni astajib lakum." On ɗon aaya no ka nder Qur'aan, toree lan miɗo jaabinande on. "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Si jiyaaɗo an landike ma fii an, si jiyaaɓe an ɓe landike ma fii an, yeeto ɓe ko mi ɓattiiɗo, ko mi jaabinoowo torunde, ko ɓe torii kon, ko mi jaabinoowo du'a. Ɗum ɗon woni kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi'ugol, so on torike lan mi jaabinanay on, ko fodaari. "Astajib lakum", toree lan miɗo jaabinande on. Astajib ko kalima musarrafa fi zamanil mudari. Ko kalima mo Allah tabaraka wa ta'ala, ko verbe. Gollal ngal Allah conjugue no ɓe wirta non ka présent de l'indicatif. Koko fewndi. Astajib. Ko wi ko toree lan miɗo jaabinande on. O wi e aya goo kadi, o wi si ɓe landike ma fii an, ɗum woni jiyaaɓe an ɓen si landike ma fii an, yeeto ɓe miɗo ɓattii ɓe, miɗo jaabinde torundeeji ko ɓe woni toraade kon. Ko ɗum waɗi karamokooɓe woni du'a jiyaaɗo Allah jaabaaki, fala yalumanna illa nafsahu, wota o felu sinaa hoore makko, haray al illatu fiihi huwa. Haray al illa fiihi huwa. Haray ko ɗum waɗi ɓe anndintini en ka khutba, e nde ɗo winndannde nde wonɗen firtude ka hoore ganngunal ɗo, e nde ɗo ñalaande teddunde. En anndi ka limirooɓe calendrier portooɓe ɓen, limira jibineede Annabi Iisaa no wi'ira non, hannde ko ñalaande aranere hitaande 2021, no wi'e 2020, 2021. Haqiqatan, enen julɓe ɓen, hannde wonaa ñalaande hitaande men aranere ka Islaam. Islaam, calendrier muɗum on ko ñande goo jombente. Ñande goo jombente. Wonaa kadi ko yimɓe, ɗan no woodi yimɓe dewal maɓɓe ngal ka baŋŋe nafaqqa. Ɓen non kadi no jogitii ñande 10 jombente ko goo hitaande. Kono ɗum meeɗaa waɗde ñande 10 wonaari goo. 10 ko ko fawiri jeenay e dow goo. Ko wiyetee ko dixième jour. Bi maana jeenayi tawti gootum wonti 10. Ko ñalaande sanala rowani. Ko ñande 1 jombente woni ko calendrier islam on fuɗɗi. Am, wiyeede the 1st January, 1er janvier, ɗum no humondiri e annasarankoyaagal, e alyahudankoyaagal, bal hino humondiri e wasaniyaagal, ko wiyetee sanamuyaagal. Sabu ko dewal ngal anndanɗaa hoore ma, ko dewal sanamu woni célébrugol o fin d'année. 24 on no damba e Annabi Isa, kono haqiqatan, laysa huwa al mawlud fi dhaka al yawm. Wona Annabi Isa jibina e nden ñalaande, abadan. Bible, wona ka Tawreta, wona ka Injil, nulle part. E nder évangile ji ɗin, ko wiyetee gospel je ɗen kon, ala hay nokku ka windi wonde Annabi Isa ko jibina ko le 24 décembre, ma le 25 décembre. Bal nata'ajjab, en haawoto tun, si en yi'i aaden gooto no jibina France le 24, o jibinoya Angleterre le 25. Aaden gooto jibina ñalɗi ɗiɗi. O jibina 24, o jibina. Hiɗen anndi leyɗe anglophone ɗen fow, leyɗe francophone ɗen fow ko célébrata, ko waɗata feeto jibineede Annabi Isa ko ñande 24 décembre, le 24, ɓe na la nuit de Noël. Ɓe na la fête de innde Isa. Bi maana, si a nani hay haala kan, koko baka e Isa, wona Isa tigi wona waɗaneede anniversaire. C'est la fête de Noël, la naissance au nom de Jésus. Jannguɓe maɓɓe ɓen hay fewndo ɗo ko non wi'irta, c'est au nom de Jésus, in the name of Jesus. Wona kanko Isa tigi. Yahon ka leyɗe anglophone, tawon ton ko le 25, ɓe na 25 December, Christmas. Ɓe ɗa ina Noël, ka leyɗe arabe, node francophone, ɓe ya anglais, ɓe wiya Christmas. Ko honno aaden gooto jibiniɗa le 24, o jibina kadi le 25? Ɗum ɗon goɗɗum no nder ton, ko suuɗi nder ton, ko en wawata feesitude ɗo fow e nder tan hun daɓɓum. Kono no annda ko antichrist ɓe ɓen, a'da'ul Masih, les ennemis de Jésus, ayɓe añunooɓe Annabi Isa ɓen, alyahudankoɓe ɓen, ko kamɓe sinci ɗi feeto. Sincugol maɓɓe ɗi feetooji ɗo ɗiɗi ko jarnugol weltano ayɓe Annabi Isa, oya no wi'ee ɗo roi Mitra de Byzantine, oya ko Sergio ma Romeo ɓe innata, le roi catholique de l'Empire romain, lanɗo romain ɓe ɓen. Ɗon anndi ɓen fasaduuji ko ɓe waɗi kon ka hoore leydi ɗo, hunnduko wata ɗi fillaade. So a nani fii terroriste no wowlee, hannde tawa fii ɓen jantetaake, ko ɓay tun aduna o woni aduna tooñe. Sinaa ɗum, eɗen anndi jemmaare wootere, 16000 yimɓe Palestine, ñande guerre de 6 jours on Palestine, ko 16000, 16000 personnes woni ko ɓe warno, rewɓe julɓe Palestine, jemmaare wootere. Ɗo e weetude, ɓe hirsuno yimɓe ɓen, haa njiiƴam ɗam iwi ka fello Tillu Palestine, ari ka saare. Wonnooɓe ɓen, suuɗinooɓe ɓen kadi e cuuɗi, ƴiiƴam ɗam ko ton tawi ɓe. Ɗum feƴƴi pendant la guerre de 6 jours. Sifa mum kadi no waɗi buy kadi, so ndaari wano Yougoslavie, Bosnie-Herzégovine, ko 50000 femmes musulmanes violées, fewndo ko déclara kon, ko woni office d'office kon, officiel, ko 50000 rewɓe violano e nder guerre on. Hara ko rewɓe julɓe, ko ɓe violira ko sabu diina. Woolayɗi fii haqqeeji bani Aadama ɗin fop, a nanta no woola fii ɗum. La guerre de 6 jours. La guerre de Yougoslavie, Bosnie-Herzégovine, Serbe ɓe ɓen ko waɗno fii muɗum. Are ɗo Central Afrique ɗo, Bangui. Kon ɗum woni julɓe waɗaka ɗon, Bangui. Famille fof walline, hirsire gooto gooto. Bangui. Ɓe ara e nder juuli dana ɓe. Ɗum fof waɗi Bangui ɗo, Central Afrique. Ɗum fof ko umurun maskutatun anha. Ko piiji deƴƴaade e muɗum, a nanta e ɗi wowle. Ko si keefeero gooto memaama, aduna on dimboto. Ko e hoore, si ɓiɗɗo julɗo hannde o anndaari diina makko kan, o yiɗi diina makko kan, o jinngani diina makko kan, ko ɗum woni aray o hayri, ko ɗum woni alaa to, alaa to. Ɓe faalaaka ma haa ñande taggaɗaa, sabu tun ko a julɗo. Allah tabaraka wa taala no yeeti en ɗum ka Qur'aana, "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa." Allah no ɓe yeddiri Allah non, foton halkaare ka Allah. "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Seerata hannde, ɓe seerata janngo, ɓe haɓa on, haa ñande ɓe ɓuri on, ɓe itti on ka diina mooɗon, si ɓe taaganaama. Allah tabaraka wa taala wi, "Humul aduwwu fahzaruhum." Ko kamɓe woni ayɓe mon ɓen. Rente e maɓɓe. Jooni no wi'anooɗo yo rento on woni jokkoowo. Wi'a, nata'ajjab, ɗum ɗo ŋalɗinay tun, enen koye rentinanooɓe e jokkugol alyahuudi annasara, ɓiɓɓe julɓe ɓen woni jokkooɓe ɓe. Kamɓe ɓe yeeta yo ɓe ar ɓe tawta en, ko e meere ɓe woni, ko e majjere ɓe woni, yo ɓe jokku en enen si ɓe male, e meere ɓe woni, wota en tawtuɓe sanne sanne, enen doguɗen yawɗen tawtuɗen ɓe. Ayi, muraan nun junnitike. Ko ɗum woni leggal ngal junnitaama, tutaama. Allah wi'no, "Wala tattabi'uhum," wota on jokkuɓe sanne sanne, wota on tawtuɓe. Allah wi, "Humul aduwwu," kamɓe woni ayɓe ɓen. O wi, "Inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina." Hari ɓe jogondiri, ɓe waɗi bloc. Hiɓe haldi wonde si Islaamu ari, ko ɓe jaɓu Islaamu on intégralement, intégralement. Kamɓe duwano wi'eede intégriste. Ɓe jaɓa diina kan, ka fuu e makka no ka artiri non. Ɓe waɗaali ɗum. Allah tabaraka wa taala laaɓani reedu, o wi, "Wala tattabi'uhum," wota on jokku ɓe. O wi ɓe kamɓe, "Ittabi'u nura allazi anzalna." Onon alyahuudi annasara, are jokkon o Islam. Are jokkon nde ɗo Alqur'aanaare nde min jippini. Are jokkon o ɗo Nelaaɗo mo min. "Hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat." Hay ngelooba rondi dongal rewi e wuddere meselal, ɓe arata ɓe gowñina Islam on. Maintenant, pourquoi enen hiɗen haykude Islam on jokken ɓe? Si 24 memminike, ko ɓiɓɓe julɓe ɓen. Si 31 yani, ko ɓiɓɓe julɓe ɓen. Si Sainte Valentin yani, ko ɓiɓɓe julɓe ɓen. Ka ɓe hammiri wo en wiyayno kon, "Ra'aytu nnasa qad malu ila man indahu malun, wa man la indahu malun fa anhu nnasu qad malu. Ra'aytu nnasa qad zahabu ila man indahu zahabun, wa man la indahu zahabun fa anhu nnasu qad zahabu." Wo e ka yiite heɓorta wo, yimɓe ɓen no dogude yaara ngon sengo ɗon. Jon haqiqa alaa ka jokkeede. Eɗon anndi problème kata taw mo Lagine kata on, ko en faalaaka ganndo, en faalaaka moƴƴo. Ɗum en fottanay ɗum. Kala neɗɗo feewuɗo, wowloowo goonga, o welataa en. Anndotaako non, hiɗen waawi naafiqiyaagal sifa men tagaaka. Faaminangol goɗɗo ko enen harana enen. Guinéen jon ko champion e mudahanaaku. Sifa makko tagaaka ka hoore leydi ɗo. Min non wonɗo wowlude on ɗo duuɓi ɗin no fanɗi, kono haylagol ngol ɗuuɗii. Haylagol ngol ɗuuɗirii lan. Parce que continentji ɗin jowi alaa ka tawata mi hewtaali leyɗe ɗiɗi, tati maa nayi. Min wowlude kon ɗo, hiɗon ɓuri lan anndude ɗum. Guinéen no waawi naafiqaaku, mudahanaaku, haray mo jogii ki hirsiteɗaa kin ɓaawo maa ɗo, himo jalande ma ɗon sikkaa ko giɗo. O bonne haa jooni, o bonneni nden. Ko on problème marɗen ka diina, ko on problème marɗen ka politique, ko on problème marɗen ka social. En laaɓondirana, Guinée en laaɓondirana. Ma fi insaf baynana. Laaɓal alaa hakkundeeji meɗen few. Ko ɗum waɗi ɗo en tooñindiray tun woni. Wiyooɓe laamu ngun yeɗɗaa ɓen, e wiyooɓe yurmetaake, e wiyooɓe mawɓe ɓen feewaa, e wiyooɓe karamokooɓe ɓen woltaa goonga, e wi'ugol sukaaɓe ɓen no fiddi. Ɗo en tooñindiray tun, en fof ko en bonɓe. Nous sommes tous coupables. Tout le monde est coupable. En fof seede mum ko ɓe woni en waɗde kon pellet Allah yiɗaa yarlaaki. Kono ndaaree ko wonɗen waɗindirde kon enen kadi. Nga détournementji. Ko hombo annduɗon ɗo ɓe musiɓɓe men wonɓe ka yaasi ɗo, ƴettuɗo millionji mum addi yo darnane ɗo suudu. Ɓe darni haa cewɗi lutti, ɓe noddi mo ɓe wi'i, haray no heddii 10 millions ko addunoɗaa kon. Yetee lan on Guinéen jo. Ko honto woni? Noddi mo ɓe inni kaaw kaari, bappa kaari, koto kaari, adduno ɗo e min darnane. 150 millions on min golliri, 140 millions no heddii, 10 millions heddii ɗo. Hay si ko juulirde, hay si ko ten kon ɗo kon tic tac. Hara ko berɗe wona hooweede. Sike si yimɓe feewaa wota ɓe habbo fii maɓɓe no moƴƴi. Laamu ko Allah jeyi. Haɗo sikkude Alpha Condé ko honɗum, ko maccu kun Allah. C'est un esclave d'Allah. On faami, chef d'état-major on ko c'est un esclave d'Allah, ko Allah tagi ɓe. Woni lanɗo on, woni hooreejo l'armée ɗen, woni hooreejo suudu ñaawirdu ndun, ɗum fof ko jiyaaɓe Allah ni. Si Allah yiltindiri ɓerɗe ɗen no faalira non, ko non wonirta. Kono ɓe yiltindiranteeɓe ɓen moƴƴa, on tuma non Allah regilana ɓe ko wontiri dow kon. Ɓe wi'i wo no balawal fotata wo, ko non suddaare nden aaforta. So a ari a tawi suddi, a annday ko janɗo waali ɗo. Si ko cewɗo kadi, pellet, o pooɗitay suddaare nden haa nde hiɓɓa mo. Idan no neɗɗo wa'i wo, ɓe wi'i no balawal manngal ngal fotata wo, ko non donngal ngal fonndirtee. Seke ella on, wallahi, al illatu fina. Ella on ko e meɗen, kulol Allah. Ka fenindirangol, ka ɗaynindirangol, wowlugol wolanɗo ma wo, a sikkay ya hay ko nene ma e ben ma heɓi mo wuurida. Tawa ko intérêt mum o jokki, Ra'aytu nnasa qad malu ila man indahu malun, wa man la indahu malun fa anhu nnasu qad malu. Ka gongel waalori wo e ka ko ɗon gineejo on hammirta. Yimɓe noon no jooɗi e juuli daaje, no ño'indira, no yennindira, no aybindira, ɓe ko bonɓe, ɓe ko bandi. Ɓe duwa wattande haqqille ɗum. Bannge ngo feeto feƴƴungo ɗo, ko ɓiɓɓe waɗanoo ɗon ka saare ɗo, eɗen nganndi no wowno feƴƴirde non. Karamokooɓe wowli hatta ta'ibu. Ko si karamokooɓe non démissioni e toɓɓere yewteteende wo, ko fewndo ɗon lette Allah ɗen arata. Hatta yay'asa rusul. Allah tabaraka wa taala wi, ɓay nelaaɓe ɓe fewata, ɓe fanki tun, min ngaddi lette ɗen. Si karamokooɓe jokki huunde, jooni wattane haqqillo, toɓɓe ndamon nanta karamokooɓe no waajorooɗe. Fii beere, en waajike fii, heɗen waajaade fii beere, isinji ɗin no ɓeydaade. Ɓiɓɓe julɓe non no tawa, si na ɓiɗɗo julɗo addi isin on wo, haray kanko woni PDG on. Si na kanko woni PDG on wo, kanko woni directeur on, directeur commercial. Si na kanko woni ɗum wo, haray kanko woni comptable. Si na kanko woni ɗum wo, ko gestionnaire. Si na o ɗum wo, haray ko publicitaire. Ko ɗum waɗi, so on calculi, yeete lan bayana e khutba fii beere. No nana ɗum jooni? Moggo deƴƴi. Zina. Zina, a nanta bayana fii zina ma khutba zina. Ɗon on walanooma. A faami? Donc, ko wowletee kon, si yehi haa wowlooɓe ɓen ɓe deƴƴi, Allah tabaraka wa taala no mari polisiiɓe, lamɓe bonɓe en, corona en, e ko waywa mum en, ɗum ɗo rafula yimɓe ɓen, on tuma régula ɓe mo ɓe heƴa. Min mi voyage Conakry Khartoum semaine feƴƴuɗo ɗo. Conakry Khartoum, miɗo jooɗi e nder avion wal ko leer. Conakry Bamako 1 heure 30 minutes, Bamako Nouakchott 1 heure 20 minutes, Nouakchott Niamey 3 heures de temps, Niamey Khartoum 4 heures de temps. Kono ɗum ɗo fof 3 heures de temps et quelques minutes. Ɗum ɗo fof e nder avion on, masque on ko jes, a ittata mo. Eɗon anndi ko on mbo wi yo masque ɗo o ta itte, formellement ittede. A ƴeewa ɗum ka avion wal ɓe yeeto ma nder ga fimetaake, masque on ittetaake. A suusata jes ittude. Allah tabaraka wa taala no wino, "Wala taqrabu zina", wota on ɓatto. "Wala ta'kulu riba." Ɗum ɗo fof no dekkeede, no yareede. A taway ustazu wo, monsieur wo, fof no waɗi masque, no heƴani ordre corona on. Allah jaɓanaaka, kono corona no jaɓaneede. Wallahi. Jes, mo bee no heƴi. Wano avion je njane njane, cargo je yaari ɗen fewndo ɗo, place hakkundejo on ko jes, ka jotte tato ɗon ko ɗiɗo. Compagnie on billet ɗon. Ɗum ɗon no yoɓitireede noone goo. Billet ji ɗi nga ɓeyde, gooto mankine, fii wota ɓadondire. Aéroport ji ɗin ka yawɗa wo, haray julle ɗen, hiɓe wallini ɗo jullere hakkunde dara ɓe ɗon. Ɗon, ka corona wiyata o jooɗo ɗum ɗon himo jaɓi, o joottaako. Ko Allah yimɓe ɓen yawi. Ko ɗum waɗi Allah kadi no mari mille façons et plus. No ñawndira e yimɓe ɓen fii yo ɓe tasko, fii yo ɓe accu. Yimɓe ngalaa accande Allah, ko ɗum waɗi Allah kadi alaa accude. E ɗum ɗon o felnaaki, kanko tagi en. Hay si tawi ko ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma mo wonɗa faggude on, sa haɗii mo accaari, a yamirii mo o waɗaari, pellet on haɓay ka. Calculi non fii taguɗo ma on e an tagaaɗo on. Yimɓe ɓen no haani nootagol Allah tabaraka wa taala, "Ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi." Ko nelaaɗo Allah on noddi en kon e muɗum, nootoɗen, gomɗinen, hooloɗen, wonen ɗon. Allah tabaraka wa taala o regilanayno en problème ji men ɗin ɗi fof e majji. Yaroowo beere, jatta téléphone ji, e nanngoowo tooña, ɓee ɗoo fof ko ɓe bonɓe. Waɗoowo zina e wujjoowo, ɓee ɗoo fof ko ɓe bonɓe. Kansoowo e hippotooɗo, ɓee ɗoo fof ko ɓe. Wa du'aaji men ɗin non, ko ɗii ɗoo piiji ɗoo fof ari waɗi blocage. Ko ɗii ɗoo ari woni aqaba amama da'awat. Du'aaji ɗi wonɗen du'aade ɗin toro Allah tabaraka wa taala, ko ɗii boneeji ɗoo ari waɗi blocage, tawi du'aaji ɗin alaa jaabaade. Wonaa Allah firti jaabingol. Ko sababuuji ɗin woni jogitaaka. Jaabineede du'aa ɗin, ko ɗii ɗoo woni jogitaaka. Si a arii a tawi jannguɗo ka tawi jannguɓe, ko ɗoo hoolotoɗaa en. Bal ɓurinta enen ka men Lagine ɗoo, hay majjuɓe ɓen sakkoto jannguɗo. Majjuɓe ɓen taw daroto, ɓen na on no janngi kono wonataa hoore amen ɗoo. O julnataa ɗoo, o jannataa ɗoo, o laamotaako ɗoo. Ɗum ka ka quartier ji. Hiɗen anndi juulidaajo buy ko ɓe mantorta, ko arno ɗoo e sikki mo janngi, men raɗike mo feƴƴi yeeso. No gasara mo ɓuri ɓe ganndal, ɓuri ɓe dambe, ɓuri ɓe hay jikku moƴƴo. Kono ɓe mantora won, hein? Nden juulide ɗon mi juuloyta ɗon sabu imaam on ɗon no faaminkini kanko jogii saabi aljanna. Kay ɗo ma o mo wowla, mo wowla tun piiji ko yimɓe waɗata. Mo sabota. Tawa sabotage on fof ko fii hen ɗum imaam on haɗay ko Allah haɗi kon. On tigi yaa juuloya ka ñoro ñara ka tawata si imaamu on sallimminike haa o salmintinike, fayda anndataa ko woodi kon. Tigi ara inna min juuli juma. Faamugol khutba on ko feccere juma. Ɓe wi, ko ɗum waɗi si goɗɗo ari tawi khutba on gaynaama waɗeede, o juulidi e imaamu on darɗe ɗen ɗiɗi, eɗon anndi mazahibuuji ɗin, almaamiiɓe no yeddodiri. Abu Hanifa wi o alaa juma, ko yo fuɗɗito fanaa. On faami? Almaamiiɓe goo wi ɗon ko fanaa o juulata, maadaama o tawi khutba on feƴƴi. Woɓɓe ɓe wi o yo juulide e maɓɓe darɗe ɗiɗi, kono o faɗi baraaji ɗi o heɓayno e darɗe ɗiɗi fanaa feƴƴunooɗe. Tigi tigi on, si a pooɗi yewtere nden, a taway neɗɗo, si tawi ko welsindiiɗo haa imaamu on gayni khutbaaji ɗin ɗiɗi, o darni saffeeji ɗin fii juulugol, mo tawaama ɗon a taway tigi tigi on o faɗi juma goy. Parce que no wi'a juma, khutbaaji ɗin ɗiɗi ko lonto darɗe ɗiɗi arane ɗen ka fanaa. Jooni non mo tawaano ɗen ɗon ka fanaa, haray ko honɗum waɗɗii mo? Ko wattugol darɗe ɗiɗi. Ko ɗum waɗi Hanafiyankooɓe ɓen e on mas'ala ɗon, hiɓe darii darande tiiɗunde. Jooni non no woodi juulidaaje ka juultaa juma, tawa yahugol tawee khutba on e anngal tawegol ngol fow no fota. Ko billahi lazim, wi'ugol a ittay on almaamiijo ɗon no satti fii ɓuri ittugol Alpha Condé laamu. Ma ittugol Macky Sall, ma honno wiyetee Dramane Ouattara. Eɗen felindirde tun kono eɗen annindiri. Sa sutike ɗo almaamiijo mo gaynataa yo itte, gaynoowo watte, ko ɗo anndataa Guinée en jon, ko ɗo yiyata albalaw mo rondiɗen on. A annday kisan ko jokki en kon. Ko tooñindiro jokkaa. Donc, laamu welaa hettude e juuɗe lanɗo Lagine, kono almamaaku e juuɗe almaamiijo mo gaynataa no metti hettude, ɓuri hettugol laamu e juuɗe lanɗo. Billahi wallahi. Parce que anndi ɓen imaamuɓe ta hay mayde ɓe yaawataa mayde. Ɓay Lansana Conté no acci ɓen ɗo buy, dongale wakkande, hay maygol ɓe yaawataa mayde. Anndi si maayay no tinna wi'e habboɗen en hetta e jooni juulirde ndin. Adden karamokoojo jannguɗo, kono maayataa président ɓe tawete ɗo surrugol lamɓe buy si maaya kañum. Donc, ɗum waɗi jarrabuyeeji ɗin e dow meɗen. Allahumma tabaraka wa taala tun waawi en ittude ka wonɗen ɗon enen ɓe ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah wonu ballo meɗen. Haray ko en wakkilo, toroɗen Allah tabaraka wa taala ala dawam, har nane ɗe yewde fii ɗi iidiiji heeferɓe ɓen. 24, koko Annabi Isa tooñiraa. Karamokooɓe ɓen fow no fottani wonde mo feeti 24, fedde Noël, haray o jaɓanii Alyahuuda ɓen wonde Isa ko ɓiɗɗo Allah e Annasarankooɓe ɓen. Haray o jaɓii ɗum, sabu feeto ngon e ngal Annabi Isa ngol e baŋŋe Allah no jogondiri. Ko ɓe innata ko honno? Ɓe ina la fête de Noël. Ɓe ina la fête de Jésus, le Fils de Dieu. Ay no jogondiri, a waawataa ƴettude huntere, accaa huntere. La fête de Jésus, de la naissance de Jésus, le Fils de Dieu. A waawataa ƴettude la naissance de Jésus, jibineede Isa on, accanaa ɓe ɗon e juuɗe maɓɓe, kafirun billah. Si goɗɗo wi'anii Allah ɓiɗɗo, laqad kafara alladhina qalu, laqad kafara alladhina qalu, ɓen wi'uɓe Allah ko tato, ma wi'i Allah no mari ɓiɗɗo, Almasihu ibnullah, ma wi'uɓe ɓen Uzairu ibnullah, Allah wi'i ɓee ɗo ɓe woni heeferɓe. Enen ko jannguɗen ka Qur'aana e ko Bible on tigi janni ɓe kon ko lam yalid wa lam yulad, ni enfanté, ni été enfanté. Annabi Isa jibinaaka, o jibinaaka. Allah jibinaari, kanko Allah o jibinaaka. Allah alaa neene, alaa baaba, alaa ɓiɗɗo. Lam yattakhidh sahibatan wala walada. Allah jogitaaki ɓiɗɗo, o jogitaaki ɓeyngu. O alaa yeruujo, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Annabi Isa Almasihu kadi ko ɗum o wi'unoo ɓe, o wi'i, "Inni abdullah." Min ko mi maccukun Allah, jeyaakun Allah, nulaaɗo Allah, o okki lan deftere nden. Njaare suratu Maryam, ndaron Actes des Apôtres, ka Ancien, ka Nouveau Testament, Évangile on, ko ɗum Annabi Isa wi'i ɓe ton. Ko ɓe innata mo ko le fils de David. Ɓe inna alayhi ɗon anndi, ɓe dambi mo e resaynooɗo yumma makko on. Fils de Marie, le serviteur de Dieu. Kanko tigi o wi'i, "Celui qui m'a vu a vu le Seigneur." Kala yi'uɗo lan yi'i patron on, Ilaahu on. Ko ɓe nangi mo kanko Annabi Isa, ɓe waɗi mo ka calambal. Ɓe wi'i, non hiɗen anndi ɗo memaano calambal ngal. Qur'aana wi'i, "Wa ma salabuhu wa ma qataluhu yaqinan." Isa ɓe petaano mo few, o hewtaano croix o. Ɓe waraano mo ka haqiiqa. Kono kamɓe tigi ɓe wi'i ka bi'eteeɗo Jean, kanko kadi o fili ɗum ka Bible, o wi'i ɓaawo ɓe felpi Isa ka leggal, o woni ɗon balɗe ɗiɗi ka tammere, o wullayno saare nden fow nana ko o wullata kon, o ina, "Eli, Eli, lema sabaktani?" Ka ɗo haala ko haala Ibraniya. "Oh mon Dieu, oh mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? My God, why did you abandon me?" Ko an yo Allah an. Si Isa wi'i Allah, Allah makko, Ko honɗum o duwa wi'aneede? Kanko Iisaa, ko maccuɗo Allah. Ɗum ɗon fof no windi ka nder Bible, kono ɓe no bunɗi e ɗum, hiɓe ƴettude piiji, njanɗina, cuɗina, labina. Ɓiɓɓe julɓe ɓen daro noon wi'a, "Potte menen, men yeddanay on Allah." 24 et 31 si fewndike, ɓiɓɓe julɓe ɓen daroto ni ɓe nawa noon, "Potte menen, men gaynanay on ngee ɗoo yiite." 31 on, kazalik, ko feeto waɗaango e innde sanamuuji, Yonayo, Fabrayos, Maros, no ɓenta noon janvier, février, mars, ɗi fof ko inɗe sanamuuji, lanɗo wonnooɗo Italie, marnooɗo ɓiɓɓe 12, maynooɓe ka battowal wiyeteengal ngal Titanic. Titanic, ko anniversaire ɓe, o gonto sukun kun no inne Yonayor, ɓe namo ka laterre, janvier, le premier fils. Ami ɓe na lo, ono de ɓe na, ono ɓe namo le dernier fils. Faami? Ɓe namo le Benjamin. Na, jooni noon on ɗon ko ɗon maayi kon. Ko ɗum woni 1er janvier nota. Kono ɓe tawi si ɓe naɓiraari ka bannge coociiru, chrétien ɓen no ɗuuɗi, kamɓe on no majoritaire fewndo on saa'i ɗon, haray feeto ngon ngo yittata, ɓe balansi ɗum kadi ka coociiru, fii no heɓira doole. No wayi wa o mawlidu mo jokkuɗen fii Nelaaɗo. Ɓay en faalaama yo tekku ka juuli daaji adduɗen. Tawi le Nelaaɗo waɗaari, sahaaba en waɗaari, en ɓura sahaaba en yiɗde Nelaaɗo. Seydina Abu Bakr okki Nelaaɗo geɗal mum, Usmaana bun Affan ko Zunnurayni, o jombani Nelaaɗo ɗiɗo. Seydina Umar okki Nelaaɗo geɗal mum, Seydina Aliya e Nelaaɗo ko ɓe ɓiɓɓe baaba gootooɓe, o jombi geɗal Nelaaɗo. Hiɗen tamƴini yiɗugol Nelaaɗo ko haan ɗo ka. Sahaabaaɓe Nelaaɗo hombitotono. Ƴiiƴam bonɗan ɗan ɓe jonna sahaabaaɓe, ɓe hibboy ɗan, sahaabaaɓe yara ɗan. Wallahi, Ibnu Umar no jogii riwaaya sellinaaɗo, wonde si ɓe humpitinoke ka Nelaaɗo hibbi ndiyam, ɓe arayno ɓe haama leydi ndin, ɓe yara bawle ɗen. Giggol maɓɓe ko ɓe yiɗno Nelaaɗo kon, ridwanullahi alayhim, sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi waɗangol Nelaaɗo goɗɗum no fewndi e ŋattotoɓe e ɗum, waɗi Almaami Maaliki maaki, "Ma lam yakun diinan bil ams, fala yakunu diinan al yawm." Ko wonaano diina hanki waawataa wonde diina hannde. Ko ɓen ɓuri en tinnaade, ko ɓen ɓuri en anndude ko waɗetee, ko ɓen ɓuri en yiɗude kadi ka diina ka jokkuɗen. Sabu pellet, si wiyaama ɗo jooni fii naatugol aljanna, kono noon ko loowande. En ndaarindiray ɗo haa ɓen nayi Ustaz Bakar, Ustaz Raja e Seeno, ko ɓen woni mawɓe ɓen. Ɓe hikkano en yeeso. Ɓen no kadi ɓe ndaara ɓe na hee naatoowo aljanna wona e suka, ko uruban atraban, hara yo oɗa yahan en. E suka goo yahan en. Ɓen no kadi ndaara ɓe na ko paykoy koy woni yanngaaki taw. Ɓen ɗo yahan en. En pooɗondiray ɗo haa si tawi ko loowande naatta aljanna. Ɓay ittugol 1000 francs heɓa aljanna ko problème e meɗen. Fi sabilillah, anfiqu mimma razaqnakum. Ittugol ɗum waɗa fii Allah heɓa aljanna ko problème e meɗen. No sikkude si ko loowande naadayno aljanna. Nooma ronde fello fii yon heɓu baraaji, ko ɓe prêt. Ko ɓen waɗaari e diina kon ɗum waawataa wonde diina, kono fii yo sembu, tekka, yiɗee, yimɓe ɓen jokka ka juulirde addetee. Si addaama ka juulirde, yimɓe humambinne ɓen fow wi'ay moodi ɗum ɗo kan, ko imaam on maaki, ko mawɓe ɓen maaki, ko yeesooɓe diina ɓen maaki. Jokkee. Wallahi, mawlidin nabi wonaa golle Islam, sabu wonaa golle sahaaba en, wonaa golle karamokooɓe diina, ko golle lamɓe politicien ɓe. Malik Muzaffar, kanko adii waɗde mawlid leydi Misra. Hiɗen anndi Cheikh Abdul Qadir Al Misri, o warno mo sabu mawlid, ɓay on wi'i ko bidiya ni, menen karamokooɓe men no Abu Bakr An Nablusi, ɓen fof ko hendanooɓe calla lutti ka kaso, fii ɓe saboti mawlid. Si tawi an a waɗi bayana fii mawlid a yennaama, ma wi'aama julnataa men fii ɗa wi'i mawlid ko bidiya, haray an ko seeɗa heɓuɗa e geɓoy lorreede fii diina. On, ko ɗum wonnoo yewtere men nden, si en ɗuɗɗinii e geddi ɗin, du'aaji ɗin ɗi jaabotaako. Hada huwa ko wiyetee kon, hada huwa al mawdu. Ko ɗum ɗo tigi faalaɗen yo faame. Ko ɗum waɗi en adday ɗo konngol, qawlun min aqwali Ibrahim ibn Adham. Oɗo ko ceernoojo min ahli Balkh fi Afghanistan. Tuwuffiya Cheikh Ibrahim, pakistaneejo, afghanistaneejo, iwdi makko ndin. O jindi non e addan Allah on, ɓe wi'i wo o janni Makkatal Mukarrama. O karamokoojo mawɗo, ko faati ko hitaande, ko faati kadi ko e nder hare kadi, ko yanɗo shahid. Karamokoojo, o ƴettuno aala, o ukkondiri e ɓe wi'eteeɓe Byzantine ɓe ɓen, ko e nder ɗum o sahimbinaa. On anndi oɗo ko ganndo moolanaaɗo ka. Yimɓe leydi Kuufa, o yawno juuragol leydi Kuufa, kanko Cheikh Ibrahim ibnu Adham, Ɓe mooɓi e hoore makko, ɓe wi'i, "Karamoko en, leydi Irak ndin no aani no maapi, meɗen toraade Allah alaa jaabinde." O wi'i, "Yee!" Wota o wi'i Allah alaa jaabinde. Woy ɗon anndi hakkunde Allah e du'otooɓe ɓen e du'aaji ɗin ko honno wayi? Wo no wayi jooni e misal, wona Allah wonɗen piyande misal ko fii no faamora. O wi'i jon galleejo si soodii wano banaana maa leemunde neldi ɓeynguure mum nden. O ari o jooɗike ka furgere suudu. O wi'i, "Mammadu ari ɗo." Mammadu ari jooɗike, wi'i, "Naam, baaba en." O wi'i, "E adna lan hayre ka yaasi ɗa." Mammadu e addinde. O noddi kadi Amadou, o wi'i, "Amadou ari." Amadou inni, "E baabe, miɗo ronki nani, ɗo waali ke danki ɗo, are tawon lan ɗo." O wi'i, "Awa Mammadu, hewtanin ɗon jullere mum. Alaa tan. Ko nelduɗaa kon ɗon, ko hombo jonnata?" Ko jaɓuɗo ari jicci on. Hay ka rewɓe meɗen kono wowde, eɗen anndi koy si niɓɓi. Rewɓe jaɓooɓe ɓen, defooɓe ko jon galle ɗen faalaa kon, ɓannira needi e teddungal, wallitooɓe haa ɓe nafoo, mo wi'i ɓe ɗojjataa ɗon, o waray ɓe. Ko ɗum waɗi debbo goo arno wulliti ka Seydina Umar, o wi'i, "Ko men ɗiɗo ka moodi am, moodi amen nunɗa." Anndi enen en hawja e wi'e gorko makko ɗin fow. Debbo inni, "Miɗo eti." Seydina Umar maaki, "Hakkunde ma e Allah, so o yaltiti a jaɓɓoto mo?" O wi'i, "Oye." "So fokkiti a ɗowtay mo?" O wi'i, "Oye." O wi'i, "Si mo ñaamude, a wonay takko makko haa o gayna ñaamude?" Debbo on inni, "Oye." "Wo si ɗon waalaade onon ɗiɗo, ko hombo adotoo ɗaanaade?" Seydina Umar maaki, "A yeebi giggol maa ngol." Oya wi'i, "Ee, ko goonga mon, ko non ɓeyngu am mo siina am wayi." Seydina Umar maaki, "Awa addanan ɗo miranji ɗiɗi waɗirteeɗi." Jooni o ƴetta e misal bidon 2 litre ndiyan. O 20 litres. No gasa leydi ma ndiyan, nduɗa ko vide. Seydina Umar e misal ƴettiri ɗin fii no faamiren tun. Sa towni ɗin ɗiɗi, ko honto balawal ngal liiƴorta? Kaka waɗorndu. Si rewɓe ɓen ɓurdi poids ka pinal e ka waawugol dankagol gorko on, si gorko wattanaali haqqilo, yaa yiite. Parce que ado Qur'aana jippaade wonki yiɗa sonja, bani Adama tagida e ɗum. Ben meɗen Adama e yuma meɗen Hawa, ɗum Allah fay ɓe, ko sonja. Ko sonja Allah fay ɓe. Allah wi jippe ka hoore leydi, sonjo ɗon, lorro ɗon. Isan wonki yiɗa sonja, ko ɗum waɗi, si ki bonni ko yo ki sonje, fiyota ki wattu. Nakalan. Isan si rewɓe ɓen, si ɓe ɓurdi tun ka waawugol anndugol no gorko on kon, so wattanaade haqqilo liiƴoto. Jooni Cheikh Ibrahim Ibn Adham, o wi'i wonaa du'aaji ɗin acci jaabagol, c'est que on tori Allah, Allah ƴetti jonni woɓɓe goo. Nane ko Allah wi'i kon. Allah wi'i, "Ujibu da'wata da'i." Miɗo jaabinde toraare toriiɗo. O wi'i, "Ud'uni astajib lakum." Fiiluuji ɗin ɗoo ɗi fof e majji ko ɗi fiilon ɗum, mudaari'un, holli wondi Allah no jaabinde, ko onon waɗi ella, dartoyee hoore mum. Ɓe wi'a, "Wa karamoko en waajo min." O wowli toɓɓe 10, o bi ashrati ashya'in. O wi'i no gasa ɓerɗe mon ɗen maayiri sabu piiji 10, ko ɗin wonɗen lintude ɗo daroɗen. O wi'i, "Awwalan, araftumullaha, thaniyan, araftumullaha wa lam tu'addu haqqahu. Wa thaniyan, wa qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi. Wa salisan, za'amtum hubba nabiyyikum wa taraktum sunnatah. Rabi'an, akaltum ni'amallahi wa lam tu'addu shukraha. Khamisan, wa qultum bi anna ash-shaytana lakum aduwwun fawafaqtumuhu. Khamisan, sadisan, wa qultum innakum mushtaquna ila al-jannati wa lam ta'malu laha. Sabi'an, wa qultum innakum takhafuna an-nara wa lam tahrubu minha. Thaminan, ishtaghaltum bi uyubi an-nasi wa tasi'an, wa qultum innal mawta haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Wa ashiran wa akhiran, wa dafantum mawtakum wa lam ta'tabiru bihim." O maaki ko ñabbuli mon ɗin ɗi. Astaghfirullah al-ghafur rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa alamu anna rabbakum bil mirsad. Wa alamu anna, wa tamassaku bi asbabi ijabati ad-du'a, fa innahu subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Yettuɗen mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow nemaji makko, e dow moƴƴiriji makko, tagugol en waɗa en julɓe. Du'aniɗen ɓurnaɗo tageefo ngon, annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kanko woni ɓurnaɗo tageefo, nelaɗo, annabajo mo anndanɗa hoore, ɗinteɗo mo yeddetake, ko jokketeɗo mo lundetake, ko ɗofteteɗo mo rewetake, gonginteɗo mo fennetake. Ɗiɗo nayi, ko ɗiɗo woni shawahidu Shahadati anna Muhammadan Rasulullah. A seeditike wonde Muhammad ko nelaaɗo Allah, ko ɗiɗo nayi feeñata. A heɓanay mo ta'atun fil ma'ruf. Bil ma'ruf. Wona fil ma'ruf. Li annahu la ya'mur illa bil urfi. Nelaaɗo yamirta sina ko moƴƴi. Izan a heɓanay mo ɗoftaare no moƴƴiri. Ko ɗum woni ta'atuhu fima amar. Ɗoftoɗaa mo kanko nelaaɗo nder ko yamiri kon. Jokkinaa ɗon wa tarku ma anhu naha wa zajar. Ko haɗi o pottini en kon e mum doga pottitoɗaa. Pottitoto ko kanko nelaaɗo o haɗi kon. Hino jeyaa ɗi o haɗi ɗin sincaaɗi ɗin ka diina ko wiyetee bidiyaaji ɗin kon. E tooñeeji ɗin e kansuuji ɗin e hippondiro ngon. Watta ɗon honɗum kadi, tasdiquhu fima akhbar, kanko nelaaɗo ko humpiti kon, wakkiloɗaa goonginaa mo e muɗum. Wa awa ɓeya sahaabaaɓe ɗiɗo, Seydina Aliyu radiyallahu anhu. Eɗon anndi mo kanko e sahaabaajo goo ka nde simoore nden jippinoo. Nde simoore nden jippinno, aaya Qur'an jippi. Qawman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. No heeferɓe ɓe wiiri non mo maayi lanni, ko non heeferɓe ɓen taƴori jokkugol diina, wota on weldu e ɓen. Tawi sonnaajo, ɓay o nani fatu Makka ton hewti, ka Makka uddite, o hulani jawkoy ko accunoo koy ton, o windi leeter. Yani goɗɗo. O windi leeter, o jonnori sonnaajo, sonnaajo naɓor Makka, yeetooɓe a nelaaɗo e sahaaba en no. Ɗon de ɓe wara julɓe. Kono non yo ɓe maru jawle maɓɓe ɗen, hara wonaari konu hoyri, mo hulani jawkal makko kal. Sonnaajo on ƴetti leeter on, ukki ka nder hoore mum, harɗi ɗi e morɗi ɗin, moori ɗi e leeter on. Parce que barrage ji no waɗa. Anti-gang, ɗum na hannde fu. Ton, guerrier ɓe harno ton, ittooɓe sadakaaji harno ton, bureaucrate ɓe harno ton e sahaabaaɓe nelaaɗo ɓen. Abu Hurayra en hayre waɗa. Kala ko nelaaɗo maaki, kanko tun mo mari 5374 hadis ko filli e nelaaɗo. Ko radar wonno Abu Hurayra. Ko nelaaɗo maaki wo nangi. Alaa doole, alaa gongel. Seydina Abdullah ibn Mas'ud en no fanɗi han, koy belewoy koy no sewi han. Isa takkoto, contourna laawol ngol, ɓe fottata. Si pick-up wal Seydina Umar ngal fokkitiino, Iblisa dogay no suuɗo. Haa ngal feƴƴa. Andi doole ko haa ɗo ka. E hejji ko ɗum si diina kay yaari yeeso. Jon ko'e, jon doole, jon jawle en si tummondiri, yimɓe fiiraari, haray nawnaare nden koye maɓɓe woni. Doole non ko ɗaɓɓetee ɗum. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan. Laamu. Jannguɓe, feewirɓe diina, karamo, ɓe heɓay doole. Allah hokku ɗum julɓe. Ibrahim ibnu Adham, ɓaawo ɓe tummondiri, ɓe wullitike wonde du'aaji ɗin acci jaabaade, o wi ko piiji 10 woni ella mon on. Aranun ɗum, o maaki, "Araftumullaha wa lam tu'addu haqqahu." On anndi Allah, kono on tottaari haqqe Allah on. Kafideede, ɗofteede, jaɓane, on waɗaari ɗum. Ene en annda Allah ko gooto. Ko waɗi han feetuɗo ñaami ka kombos, himo jogii aqiida selluɗo wonde o maayata lajal makko timmaali. Haqqil huwondiral yehi, kono mo anndi mayde koye juuɗe Allah woni. An selluɗo on, sa wiyaama ya waɗɗo, a wiya, "O, mi maayay kisa ka." Yehi ka laptaano tawi banje ɗen fof no jooɗi, o yiyata feetuɗo no ari visite ka. Feetuɗo. No yehi ka laptaano ɓe ari visite, nangata feetuɗo, on faami. Tension nangata ɓe, ɓe hisi ɗon. O yaha ñande ko ɓe no autowil tappi mo, ɗum kadi ka goɗɗo rondo problème. Ayi, Allah tabaraka wa taala ala no waawira, ko ɗum waɗi mo foddi e yiɗeede, mo foddi e jaɓaneede. O wi on anndi Allah, kono on tottaari haqqe makko on. Ko honno jaabiniranta on duwaaji mon ɗin? Goo. O maaki ɗiɗi. Wa billahi alaykum. Sattay tun fonten Qur'aana janngen, kono eɗen jaɓi ko woni nder mayre kon. Si tawi eɗen jaɓi, ndaare ka cuuɗi men no rewɓe men wa'i, ndaare alhaaliiji men ɗin, ka finde wo, ka jikku wo, anndoto kisan si ɗen jaɓani Alqur'aana. Fayda en hollay woni Allah ƴoyre ka Qur'aana, si satti wi'e nde sende. En mi ñande kon taano go aya Qur'aana fira, ɓeyni ɗum ɗo no harmi, ɓe ayni, hee, o taw sattinan men ndi leydi nani. Yontere nden ñande, aya gooto Alqur'aana hiɗon sali, Allah focciray mofte ɗen duuɓi 100 sabu salagol maɓɓe yamiro. Ɗum ɗo ko konngol Imaamu Nawawi. Duuɓi 100, hara Allah no regilde mofte ɗen sabu salagol maɓɓe yamiroore wootere aya Qur'aana. Baasal jokka goɗɗo, jokka ɓiɓɓe ɓen, jokka taaniraaɓe ɓen sabu yeddugol makko aya Qur'aana. Ɗum ko sama kala ni. O wi'i, "Wa qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi." On janngi Qur'anaare nden, kono on gollitiraali nde. Yimooɓe ɓen e hunjiiɓe Qur'aana ɓen fayda hannde, so on konti on tawi. Malgré ko wona wi'eede kon fof eɗen yeddude Allah, kono eɗen anndi duɗe ɗen kan e jannguɓe Qur'aana. Si Qur'aana wi'aama ɗo concours, en luttinay arooɓe darta. Kono gollitirgol Qur'aana on no satti. O wi'i ɗum ɗo no jeyaa e ko woni hadde du'aaji mon jaabo. O wi'i tammun ɗum, "Wa za'amtum hubba nabiyyikum wa taraktum sunnatahu." On aaƴike ɗon yiɗi annabaajo mon on. A yi'ataa julɗo Nelaaɗo no terta. Hiɗen mari beytol ngol yimeten wongol ka Muhayyab, "Uhibbu rasulallahi hubba muwahhidin." Miɗo yiɗi Nelaaɗo Allah on giggol wajjiɗungol. Kono si arii ka pratiquegol sunna, ko ɗo anndata so tawi julɗo no yiɗi Nelaaɗo Allah on. O wi'i, on wi'i Nelaaɗo Allah on no wela on, kono on tertike sunna makko on. Woni tati. O wi'i nayi, on ñaami neemaaji Allah ɗin, on jarnaali mo. "Akaltum ni'amallahi wa lam tu'addu shukraha." Ñaamuɗon ko Allah jeyi kon, on yettaali Allah. Nano Tecno na sama kala. Ko Tecno foori ka ko Allah jon réseau on. On anndi yimɓe ɗon ko arde taw ga, a ndaari téléphone ma, a yi'ataa réseau. Fewndo ɗon an alaa portojo mo noddata yo addane réseau arta. Ko jon réseau on jogiti. Hein? Hiɗon haldi wonde mi jonni on ley ga ka communique on, dow ga ka mi fewja. Si on fewjay dow ga, on rewray lan mi jonna on saabi on. "Ya ma'sharal jinni in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan." Ko ɗum no oto yarata non, e no avion wirita non no serti. "La tanfuzuna illa bi sultan." Si a jonnaaka ngal ɗon, a fewjata dow ga. Faami? Bon, o wi'i wonde hiɗo ñaamude neemaaji Allah ɗin, kono ngalaa yettirde mo kanko Allah e dow neemaaji ɗi. O wi'i kadi seytaane ko gaño mooɗon, kono eɗon tawti mo. Ɗo ko jowaɓun ɗum ni. On wi'i seytaane ko gaño mon, kono eɗon tawti mo. Waɗugol 24 e 31, e o body e sexy ko ɓe rewɓe watti no dari, ɓiɓɓe julɓe. Fakatu seytaan. Bal ɓe jiwɓe wattiiɓe ɗi bodyji e sexyji, ɓe hulɓinaade. Haa Nelaaɗo maaki huɗeeɓe, "Fa innahunna mal'unat." Nelaaɗo maaki, en tant que ɓe wattaade ɗin conci ɓe yalta, "La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Fa inna rihaha la yujadu min masirati 70 kharifa." 70. Ɓe heɓataa uurengol aljanna na fii ɓe naata. Jooni debbo ittuɗo 500 000 soodi body e sexy ko watto, complet tatoy. E yawɗo rondoy kon, si tawi wattiiɗo complet gooto on huɗaama, njulaajo rondoyɗo continue non, addi batowal tew ko sendana ɓiɓɓe Lagine ɓen, bonna ɓiɓɓe rewɓe yimɓe ɓen. On njulaajo jippinɗo conteneur sexy on ɗo, wonɗo wiide on, Allah nangi en, Allah no tampini en, mi anndaa ko jokki en. Si ɓiɗɗo makko debbo wattike ɗon, ta ɓeyngu makko ƴetta ɗo watta. No wayi njula sigareeti. Njula sigareeti, yeeyay sigareeti, si ɓiɗɗo mum on fiimi o buttinay mo. Ɗum enen anndi ɗum. Ima paquet gooto. Hay ɗum ko ɗum woni ɗo yeyde na en soodo, o wiyay ɗum moƴƴa. Emo anndi. O faami. Addoowo body e sexy on suka ɗin, o adday sexy Conakry ɗo, miɗo anndi mo. Wallahi no mi anndiri nde newre an ɗo. Ɓiɗɗo makko en ni baaben, a falaytude jilbaabu on. Ɓiɗɗo makko on ko jilbaabu wattoto e tiggaare. Wallahi billahi mo ronde ade body e sexy, o ara o senditana. On faami? Ɗum ɗon ko min gerdi kon fii sexy e hajju on, ko hajju on o jaɓi taw yehi. Annda accitunogol yeeyugol ko harmi kon no waɗɗii mo ɓuri yahugol hajju. Parce que ko woni faggorde ko harmi kon o yaha o hajjoya, ɗum bonnay hajju on. So o wii labbayka Allahumma labbayka, Allah wiya la labbayka wala sa'adayka. Yeeyuɗo ko harmi yeeyi hajju, hajju makko jaɓetaake. Ɓoɓiɗen ɗon. Ka saare men ɗaɓɓirde, conteneurji e magasinji body e sexy. Nokkeeli goo aray ko alajjiiɓe ara no peeñi waare nden haa ka ɓaawo comptoir. No jooɗii ɗa en. Ko Allah tigi woni yiɗaama taw. Faami, en ɗaɓɓitay Allah si heɓen ko woni kon e juuɗe Allah. Si en heɓaali Allah, en heɓataa ko woni kon e juuɗe makko. Maadaama ko e ɗum jibinaɗen. Anndi keefeero, yedduɗo Allah alaa problème goy, kono o wakkilori wo yeddugol Allah, ko non Allah okkorta mo. A faami? Ko julɗo ɗaynuɗo Allah on, ko on e Allah ɓe huuwondiri. Wondiri ko ɓurɗi seytaane ko gaño mon on tawtii mo, o wi'i jeegaɓun ɗum, "Wa qultum innakum mushtaquna ila aljannati wa lam ta'malu laha." On wi'i ɗon faalaa naatoyde aljanna, kono on alaa gollande aljanna. Julde jemma. Mi lanndito hoore am, min Abdallah Mombeya. E nder yontere nden, ko darɗe jelu men heɓde juulugol jemma? Mo ɓe waɗa on calcul ɗon automatiquement. Ɓayle julde jemma naada e aljanna, Allah wi, "Wa kanu qalil." Fanɗi ko yimɓe aljanna ɗaanoto jemma. Yimɓe ɓen fof woni toti. Ɗum ko soni bimbi ka subaka rendez-vous, ɗum kadi ko bare wottata findina mo. Wona hay noddinaani. On problème ɗon hiɗen e makko. Hein? Hiɗen e on problème ɗon, hiɗen faala aljanna. Okkirgol ñaamo jeyaa sappewol, sappooɓe adotooɓe naatde ɓen aljanna, ko neɗɗo okkiraynooɗo ñaamo ngon hara nano ngon anndaari ko okki kon. Bi maanaa goɗɗo no jooɗori ka ñaamo maa, goɗɗo ka nano, okkoraa o ka ñaamo hara wontirɗo ka nano on anndaa a okkorii mo. Hay sadaka ñiiri, si en waɗay ɗum, en wowlay ka Facebook. En winnday ɗum naɓen ka Facebook, waɗi sabu. A perdi. On faami? Donc, ɗum ɗo no waali ɗon. O wi'i jeeɗiɗaɓun ɗum, wi'uɗon wonde ɗon hula yiite ngen, ko non dogaari pottitiɗo yiite ngen. Wa qultum innakum takhafuna an-nara wa lam tahrubu minha. On dogaari yiite ngen, ko ɗum waɗi Ibnu Rayyan maakayno, ta'ajjabtu. Ta'ajjabtu minan naari kayfa naama haaribuha. Mi ŋalɗi e nge yiite, ko honno faalaaɗo dogirde yiite waali ɗaanaade. Sirran. Mi ŋalɗi e faalaaɗo, mo faalaa dadde yiite, kono hara o ittataa sadaka e gunndoo. O juulataa jemma. O wi'i jeetataɓun ɗum, ishtagaltum bi uyubi nnaasi wa taraktum uyubakum. Onon hiɗon ayniti tun ellaaji yimɓe, ɗon wowla, hiɗon tetti ayibeeji mooɗon onon. Jaabo. An ko ko yimɓe ɓen bonni kon tun kalkilta, an ko bonnuɗaa kon a tawaaka. On tawi Gineejo no jooɗii no udditi kaye no hasba yimɓe ɓen. Alpha Condé, il n'est pas bon. Cellou Dalein, il n'est pas bon. Bah Oury, il n'est pas bon. Aboubacar Camara, il n'est pas bon. O calcule e leydi ndi fof, il n'est pas bon. Qui est bon? C'est moi. Hara noy mo ñaami ɗon parcelle um goɗɗo jooɗii. Wallahi, ñaami ɗon tumbu goɗɗo, bonni haaju goɗɗo. Jooɗo ɗon Lagine fof ko bonɓe. Kanko tun moƴƴi. Du'a o jaaboto. Tantano en nan julaaɓe feewa, koye ustaas o e kelɗa, ngu laamu yeɗɗa, o opposition kadi no foofi, o gardi tooñay, e payle kadi jattay. Jooni noon ko hombo heddi Lagine, si a itti payle, a itti garde, a itti laamu, a itti opposition, ko hombo heddi Lagine? Ko mangooje ɗen heddi. Donc a yaltini fof, a heddini leɗɗe ɗen ɗo, ko an tun woni moƴƴo. Kala wawɗo ni du'a makko jaabotaako. Ko yo on tigi yi'u ellaaji mun ɗin kañum, ko min woni moƴƴa. Si Gineenjo bee immike hannde wi'i, ella ngon mi accay mo, ɗo sikkude moƴƴataa, raaɓindiray. Bonɗo on daroto, ta kanko tun heddii bonɗo, o moƴƴay. Kono si goɗɗo bonii ɗo, heɓay sample 100, a yaltoy wo. Donc, ɗum ɗo ko ella molnaaɗo. O wi'i jeenayaɓun ɗum, o wi'i, on wi'i kadi mayde ko goonga, kono on hebilanaaki mayde. Si en lanndondirii jooni ko finɗen tawruɗen mawɓe meɗen. Mawɗo bee no mari kasange ka. Mawɗo men bee haray no waɗi kasange ka ley gawlu muɗum. Ko adii to yimɓe ɓen no hooli na e ngal ɗo maayete, si a woli fii kasange ɓe innay, terte fii ɗum. Ɓe innay, ɗum nodde salli ɓen e imaamu ɓen. Menen min tawaaka, a innay kañum maayata, kañum no jogii tun programme ji à long terme. Ko menen wonoyta ɗo. On mo yettima ɗum. Kam min shababina dufinu qabla shuyukhihim. Sukaaɓe men jelo surraa ɗo ado mawɓe muɗum. No ɗuuɗi. On tigi ko yo hebilano mayde nden, so du'ike, Allah jaabinay. Sappaɓun ɗum e sakkitorun ɗum o maaki, "Wa dafantum mawtakum wa lam ta'tabiru bihim." Hiɗon surrude, alaa taskorde mayde. Ko ko naɓi ɓe yahuɓe ɗo, naɓay en enen kadi heddiiɓe ɓen. Ko ɗon no jeyaa e du'aaji ɗin ka berɗe, ko yo ar wi'a, "Assalamu aleykum ya ahla diyari minal mu'minin. Inna, onon ka berɗe ɗo, men arii ɗo hannde, meɗen addi goɗɗo, teddungal mo menen kadi men hewti." Si ɗum no fiɓi ka, no ka haqqillaaji men, ka fondooji men, en naɓi goɗɗo ka berɗe, enen kadi en hewti. En wattanta haqqil, en wattanay haqqil. Anngal waajitorgol mayde ko problème. Ko ɗo bani Adama paanata ka iman, ka gomɗinal e ka kulol Allah. Ko ñande goo duuɓi 20 ma duuɓi 25 ɓaawo hannde. Mo bee yo ɓannu nde takko muɗum, Imaamu Shafi'iyyu maaki, "Kullu ma yurtaja qaribun, wal mawtu min duni zalika aqrab." Kala ko wonki, inshallahu taala, aqulu ma tasma'un, wa astaghfirullaha li wa lakum, istaghfiruhu huwal ghafurur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نستعينك ونؤمن بك ونتوكل عليك، برحمتك نرجو يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونرجو رحمتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم بلادنا. O hisina leydi men ndin. Yo Allah fewnan en jamaa men on. Yo Allah fewnu en, o fewnana en yimɓe meɗen ɓen. Yo Allah moƴƴo e meɗen, yo Allah yurmin en, yo Allah jaabinan en du'aaji men ɗin. Yo Allah yaafano en mawɓe meɗen sincanɓe en Islaam e ndii ɗoo leydi. Mawɓe waɗuɓe ndee ɗoo juulirde ɓen, en torike Allah, yo Allah fowtin ɓe. Yo Allah fowtin waɗuɓe aaden aljanna. Yo Allah waɗu barke e ɓeynguureeji maɓɓe. Almaamiiɓe e mokobaaɓe e salliiɓe toppitiiɓe juulirde nden, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Enen iwooɓe ka woɗɗi ara totta ɗoo waktuuji men ɗin e farillaaji men ɗin, yo Allah taaɓanɗe men ɗen fukki. Yo Allah hewtintino en mo bee meɗen ka muɗum e jam. Musiɓɓe meɗen ko yalti kon fof, yo Allah hewtintin ɓe ka meɗen e jam. Enen kadi wonɓe gaa ɓe, yo Allah hisin en. Yo Allah fewnan en yeesooɓe meɗen ɓen. O waɗa ɓe yurmeteeɓe. O arsika en yurmeende e juuɗe maɓɓe, e neweende, e nunɗal, e huuwondiral moƴƴal. Hakkundeeji meɗen kadi, yo Allah waɗu yurmeende e wowondiral. Mawɓe meɗen, akhirati hasratan wa qina azaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu.